يا آل بيت رسولنا لكم العلا ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن ما كانت نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى musibbe amen tedduɓe, karwakoɓe amen hittuɓe, en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala neminirɗo en nemaji ko wakkiliɗen wo en wawata ɗi moftude. Kono nde tawgol Allahu on ko o landi en koyen yewtu fi majji wona yen moftu, haray ko ɓeru ɗum wonɗen e ñomitirde ɗo seeɗa. Toroɗen Allahu subhanahu wa ta'ala marɗo ko lannata o haton ƴena e muɗum. Toroɗen mo yo ƴettu ɗum o waɗana en kamandakke meɗen enen e karmakoɓe meɗen e mawɓe meɗen. Ñande tawi en wawana hoore meɗen tawa ene woodi ko wallitoren. Haray ko yowdiri e tummodirgol fi wurnitugol ñalande nde ɓurnaɗo on yalti e ngal godal ɗo. Tawlu ngal ko ɗum ɗo woni lasli, kala ko wiyete nema ko on ɗon woni lawlahu. Sindo wonano wodede on Muhammadu ɗon, sindo wonano saabu ngal ñallal ngal nelaɗo feeñi, ɗum woni harayno hay hunde ala ko wodi ko hina Allah subhanahu wa ta'ala. Donc tummodirgol en noon fi e ɗe sa'iji ɗo fayda ko fi meɗen wona fi nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kono no gelorɗen noon e ɗi sa'iji ɗi wonɗen e wurude, aray hiɗen hani findinde hoore meɗen. Eɗon andi ko nelaɗo senori ko Alqur'anul Karim. Ɓe ari ɓe addani en Alquran fi ko wonana en référence fi no wawen wurirde, anden ko honno waweten wurirde. Hay fi noon Alquran wi'ino en e duuɓi gulu duuɓi wulure e goɗɗum yewtere feƴƴunde hakkunde Allah tabaraka wa ta'ala e ndu Iblisaru e fi o ɓurnaɗo meɗen e fi o annabajo e fi o jiyaɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Nde Allahu on taguno annabi Adama
o yamiri malaika yusujjan annabi adama ka teddingol fi o neddanke ka teddingol fi o bandinke ko hombo salino teddinde adama ko iblisa o wi kanko o wawata teddinde hunde de o yihi mo burinde dun le ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo yo teddinde hunde o sali ne Allah radino mo ittimo e programme makko on o inni awa Allah newnanan wurugol Allah newnanimo ba ko tori konko ko mari hakke mudum o inni o wondani Allah wonde ko o neddo mo Allah on faala yo teddu o jodan tomo kontu o yuno o jodoto ko innu mo ndema ko sirata kal mustaqim kaka lawol ma feewugol ko don mi jodoto tawon sikku wonde iblisa kaka baro bere to yaata jodo yo ben don ngi mo andi o ala o ben don o yaata ton ton o gayni fi ton o tan sikku wonde iblisa ndu yaha ndu jodo yo wonde ma ka iblisa jiri ka amete ton ma ka yaarete bere ton ma ka baytuji ka ka daara watte wona ton iblisa yaata jodo yo ko inno la aku udanna lahum siratakal mustaqim wona ko juro juro kadi ka lawol wiyete ngol ko ngol do hewtira yarle Allah on ko don iblisa jodoto ko dum wadi si tawi e yi fewno do ko der wiobe ko julbe ben ko ton nante o be nenna ko bidia ko dum do ko nadata yite dum mo dir ko yewta fi nira Allah sallallahu alaihi wa alihi parce que ko ton iblisa ko ka lawol hewtnengo yarle Allah ko ton iblisa wonta donc de wiuno wonde Allah mi jodan tobe ka lawol ma feewugol ko ton mi wonta e ngala lawol feewugol feewndo do buri islam de Allah tay Allah dari inna ad-din 'inda Allahi al-islam on donc to watani ila on tawa iblis awaka ka islam jodoto ko don lawol ko don o jata o jodo ko dum wadi ba wala ni adama ko sirata mustaqim on ko ardi honno mo arani wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin o wi don andi ko Allah hajri on nyamugol ngal leggal do be wi be anda o wi paske si on nyami ngal o wona e malaikaabe onon kadi si on nyami ngal o lutte ka aljanna do on yaltata bay non ngi don andi Allah nafi ko nak aljanna do o tagi wonde programme adama on iblisa ko gando o wi programme an adama Allah tagali ma fi ya wono ka aljanna parce que ko inni ja'ilun fil ardi khalifa ka leedi tagada fi mu jon non ngi mo andi si a nyami ngal le gallo ko do heddoto da donc si a fala heddagol do profitu nyamangal o watama yaltinde aray a wona e malaikajo tawa o Allah wa watama yaltinde do ay ko honnu o rewran adama ko adama dabbata ko fi honnu neddanke on no tagira non ko yidudo ko wiyete kon ko foti ko yidudo ko wiyete kon timmal ko yidudo ko wiyete kon heddagol e neema dum non ko neddanke ko non o tagira ko don Iblis rewrani adama o tayi ko dum do to yonta wa qasama huma o wundirani be kambe dir billahi wallahi tallahi o wundirani be ko tawata be waway dum annade o wi inni lakuma la minan nasihina min non mo yidon do min ko mi labano be o redu so watani ila wombe darotobe inna wondema ampesa dum do bengal be ne ko laban gollo redu aray men labana o redu woni wonde ma dum do ma yundo nata yite onde ya ta inna ma sa wa yundo ko nata aljanna na dum non ko nata yite alum alla dali fadallahuma bi ghururi o nan go fadalla bi dad zako inna o majimbe no fadallahuma bi ghurur ya fe o adani be dalil
o jonni be preuve o tindinani be ko honno be yeddirta Allah kono o rewri hodir golbe wono gol malaikaajo maluttu gol ka aljanna donc o adno dalil kono ko dalil honno ko dalil hodir do ko on addani ko wiyete kon adama e hawa fi no be yeddir Allah subhanahu wa ta'ala awa se watana li ila ene wombe wurde fewndo do kadi no tayi non iblisa oni fa dallahuma bi ghururin ko rew hodo o rewri o waawi jonnude be dun don kom dalil be abset viyonum no gasa ko rabdo go gandal no gasa hara bayi ko viete ko on ko be faala ko hikke yeso hande ngati gandal ngal waawata hebude no waawa yondoran dem si tawi enen kadi e watnaali la fewndo do kon meme system wona e yarede dafe ko hodugol jama on inna be fi honnu no wori adresse yettaado no tay non iblisa hino andi adama hino yidi timmal o rewri don ko non gari adresse yettana julbe ben hino andi julbe ben kala ko wi a wonde dum do ko bidia juldo yida dum don jonnon kala ko tay min mi faalaka kala ko tay min mi yida ko mi dambu dum don e ko mi andi wonde ma dum do a yida dum do e misal nde tawno dulal ahlul bayt ngal ariwe tawi ko ngal nendi ko ngal gandal ko ngal ndeygo ko yonnantongal ko honnum be jetti ngal be yibe andi wonde ma pullo on ko neirado yidugol sahaba yidugol l'islam yidugol qur'ana yidugol hunde kari ko be ari be inni awasi ajo on ko yenno wo sahaba si ajo on ko moy de holaaki alqur'ana si ajo on ko moy danelado parce que ampullo nga wiada dum do wo haray a mefiyoto e on don donc kono en andi baawo wadugo recherche tawden jaga ko wi'a gum en wondire non na hunde wotere ko wonno non ko yo wondire e wurnitugol fi nelaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baasi be innitu wota on wadu wonde menen me yida fi makko wole menen me yida fi makko towa menen me yida fi makko ande menen me yida fi makko jokke an juldo on nga jabata dum am pullo on nga yida ta dum am pullo ne ira do l'islam on nga jabata on alhali do donc na don be ardantama ko be ndaru ko ayida parce que hida andi ayida ko wete bidia parce que ko wete bidia ko ko ettugol hunde nde jeyaka e nder diina ko nada nder to wiya ko jeyado nge diina fi bo dum huwa dum dum don fowi no fottani wonde ma kullu bid'atin dalala to kullu dalalatin fi nnar wonde kala ko tabiti dum do ko bidia wonde wonaka diina jeya wonde manon a jetti dum a wadi ton a fibike ko jeyado dum e ton haray asar eni ko sar en taw ko Allah subhanahu wa ta'ala donc don be ardi don joni be na wonde ma awa mauludu kon don e wadde kon dum monirgol yewuta welto weltina wallito holla fi nalaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wonde dum don de awa ko bidia kon non ala non wiya ye awa ko bay mi janga mi anda be ni la wonde ma dum monirgol fi nalaado ko bidia e mille mi ngilan ande bide na bay yite vetman on te di conclusion yalti na resultat wonde ma a wodi ta go dum do parce que bide na bay yite mauludu ko bide ya o yalti na resultat kono ko wiyete kon ko resultat min muqaddimatin khafiya ko muqaddimati tawjid sella ko don o mahi istidlalum parce que premier ta ko hani andude ko yalli ta hudum ko bide ya sinna ma babenni ko bidia ka wona gonga si en arti e fi ko wiyete kom bidia e wi ko hunde de ala lasli e der dina islam e joni non ko wiyete tumbondirgol wewla tumbondirgol welto fi danyede nelaado sallallahu alayhi wa alihi ene dum hino mari lasli ka dina ka ala kurundo hanano organisede wade deba fewno ka fewndi do wiwdo tawta on adda sede makko wiwdo no tawti on adda sede makko hedi be be nyaawa don hannen gadi ko ondo be jettirta parce que sa wina ayi do joni ko bidia men de ko ondo ko bidia no nanu
donc ko wiete hunde de ala laslika dina ko tawi ala qur'an e ka sunna kono si en dari fi dañede ne dal sallallahu alayhi wa sallam en taway hino mari lasli kanjer alquran alkarim no mari lasli kanjer sunna ne la do hino mari lasli kanjer neddan kaako sedi e mum hino wodi piji buy evenement ji wadudi awa hikalo ko wiete kon ko fet en independent wala do ka fou werti fou holli wonde imminobe dadi fi mudum dem be dadi ke fi gina yen jon ko haana be anditanede dum sitay en yeltige ka del islam enen awa nelado e sahaba e wadanga dum enen be wadanga dum ko dum hadaade ko julbe tu yalti welti wewli no wadde kadi yalli dum don haray ko bidiya be yaltube do fo wadi dum do fo be natire yite ka o e dum don nagata yite hay sinna ala sahaba e wadade donc none ko wiete kon ko none e hodugol jama on ko none e iblisak ka siratul mustaqim o wonta ko don addata adresse ji wonde di yidu den dum no yewi taw hay ka der dure hay ka der islam hara adresse ji non wodi moddudi kono ko ala fusi ala bawo majji din hin wodi hara neddanke jurdon ko wono attention e majji ino wodi adresse ji bondi takkadi e ko moddi wala dalikum e qul ya ahlal kitabi limatal bisunal haqqi bil batil ko jettu ko dalukum mere borna gonga si tawi na sendiniro wonde dalukum kun ko fere jondor kun ko fere o borta dalukum kun ko itta wawata sendinirde kon woni gonga on wonna gonga dum ko bembe fala hettude ko bembe fala bumude ko bembe fala jogitade sina don fi danyel ne rasul sallallahu alaihi wa ali defte walli fa maka sunna defte walli fa maka shi'a de fota bintinde wonde ma fi maulidun nabi sallallahu alaihi wa ali kono ko honto buy torompi ko innugol wonde mako fatimi yankobe ben ezipu ko kambe woni ko fuddi maulidun nabi sallallahu alaihi wa ali wa sallam wono wonano woniri wona kambe fuddi wona kambe sinti kono ko kambe wadi officiel hara ko gouvernement on hara ko sare den fo cudete gouvernement on fo wadé dañande wona wona fet ko kambe wadi dum dum fi wonnu ko fewndo mabbe si a jon kadi hetti fere no lamora hetti fere no ardora wono fewndo do gila duubi hino wadde do fi ashura kono ba nde tawi niveau ashura on ko e niveau fangudo woni fewndo do lagine fo anda taw ashura no wadede kono e misal si yehi do ha neddo jangudo kan dal alul bayti o kanko e promotion makko taybe fo ko si aga be ardike leydi ndin organisama do national wadama do sarne fo cudama fi ashura wadama ko don fuddete windede awa ko do ashura fudda wunitede fewn do wonnata ke deftere zone wonda sura fajar ruman ko do wonta officiel donc asura ne wede kon fi mauludun nabi nebi ko fuddi dum gila e fewdo e mamu aymat ahlil bayt alayhi wassalam hino jokka hino wadede kono de tay wona kambe woni ka ardi wona kambe woni fewjude ko kambe woni wadde ka cuudi mabbe e ka dudde mabbe e ka nokkeli mabbe fewno non ko ben fatimi yankobe don dambitibe e imam ali ibn abi talib tay ko shi'abe isma'il yankobe be ari haabe hebi dole egypte tay kambe laami hannen kadi tay hannen kadi ko be yalta donc o benni ko don dum fuddi dum wona don fuddi dum nebi ko fuddi dum nebi ko fuddi kila imam sadiq maaki wonde ma ahyu amrana ahyallahu man ahya amrana wurnite fi amen yalla wurnitu kala wurnitu do fi amen dum mari be ngarbi ari si ben siwar donc maulidun nabi sallallahu alaihi wa ali wona e fewdo ben don woni ko fuddi bal ko ben don non wadi hebi dole hebi no yaltitira
tawa laamu ngum waaway wadde fi muɗum ɓay ko ɓen ɗon watta ko yaltirta yaltitata ko ɓen ɗo laggira sino yewtede fi muɗum ko laamiɓe jogiiɓe yaltoɓe ko RTG ɓen ko ɓen wona wiyede hooreɓe diina annduɓe diina représentant diina landitorte fi diina kan ko ɓen ɗon koɓe woni o wiyete ko ɗum ɗo diina kan wii kono ɗum holla wonde karaba koɓe goho alaga holla façon ji ɗin fof kono on ɗon woni juuli wona juulirede donc on on trompage ɗon jama o woni e mannede wonde ko ɓen ɗon woni suko sinci ɗum hari ɗum duuɓi temettati nelaɗo hari ɗum ala eyi ɗum ɗo wona no woniri mawlidu nabi sallallahu alayhi wa alihi ɓay ko tummodirgol yewta fiidina weltora fi nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam joni noon si en ɗaɓɓiti lasirilo nga alqouranul karim joni wattane hiila allahu on dalani e wondema wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis o waɗi ɗum e corte woltal ngol neɗɗo on fayda ko o jangga wo o hunjoto ngol par ce que koye corte koye daɓɓoy koye leyi o waɗi siko e bakara wonno buyinamimi ha anminaɗo no jangge kono o waɗi ɗum e suratu duha joni ɗaɓɓiten ko horɗum wiyete nema ɓase inni wa amma bi ni'mati rabbika fi nema joomima on yewtu fi makko ko honɗum wiyete nema ene jawdi ko nema wiyen hi ɓiɗɗo ko nema wiyen hi tere ko nema wiyen hi neɗɗo ko nema wiyen hi ok ko fi honɗum ɗiɗo wondiri nema ko fiiɗi wallete ka ko fiiɗi folɗi ɗi fallete par ce que jawdi ndi ndi huddante haaju ɓiɗɗo ma on o wallitotoma mawɗo ma on o wallitotoma ɗum ɗo wallete ɗo ɗum ɗo wallete ɗo ko ɗum waɗi ɗum ɗon nema joni noon nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arɗo findingol arɗo andingol arɗo wallitagol arɗo yonnanagol ma fiya andu ko wonno hewtirta malal ene on ɗon kam na nema e ɗum ɗon bal ko ɗum ɗon woni ɓuri wonde ko ɓuri mawnude e nemaji ɗi par ce que neɗɗanke on si tawi wona annabajo on o wonayi neɗɗo efe gollanowo goɗɗum sindu wona annabajo on nde ado annabajo on ari hari ko honɗum neɗɗanke ɗaɓɓata koko o ñaama e ko o waalo e ko o waɗɗo e ko o ɓorno e ko o urno e suddiɗo ko o resa na ɗum ɗo wonno yanganade ko ɗum ɗo woni yanganade joni noon ɗum ɗo fof sen daari en taway ko yilti ɗo yiltani ɗum ɓandu neɗɗanke on efe ɓandu neɗɗanke ɗum ko ndun hatton ƴini e conci ko ndun hatton ƴini e parfum ko ndun hatton ƴini e ñaama yara ko ndun hatton ƴini e suudu ka hoɗa ko ɗum hatton ƴini e otowal ko waɗɗo ko ɗum hatton ƴini e suddiɗo ma gorko ɗum ɗo fof ko ɓandu ndun joni noon nduɗo ko ɓandu neɗɗanke wona ndu woni neɗɗanke si tawi noon joni neɗɗanke on joni allahu on taguimo jonnimo aala ko o wallitora ko ɗum so wiɗen tere neɗɗanke ɗen ko ɗe nema allah jonnimo tere ko o neminora ko huntira haajuji makko ɗin fe tere ɗen koko gollanamo si tawi noon kanko o wonti gollanowo ɗe tawi joni faandude makko e gurdan nan kono ɗe ɗo heɓira ko faala donc ɗum ɗo neɗɗanke on wurno si tawi no hina annabajo on neɗɗanke on o wonayno maccuɗo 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 makko on fe o wonayno aaden gollanowo tere makko ɗen ñande noon programme on hewti o neɗɗanke on ittaka holgo wo on laɓi kin ittirte e holgo mum holgo ngol liɓeɗa ko laɓi kin maramarɗen haaju e muɗum donc o yangganino kon fof haray ɗum ɗon haykeɗa neɗɗanke on naɓe noon ka tawata o gollanani fi mum harayno ko perdi joni noon o annabajo arowo ittamo e nim e ngon maccal ngal kaku ɗon donc no tawi noon awa président Cheikh Touré itti en e maccal ngal kaku haɓɓe naɓe golline en tumbodiray ɗum hitande wo hitande weltoɗen wewlen neɗaɗo sallallahu alayhi wa alihi seni ke itti en e maccal ngal kaku ɓandu
be holli en bandu nun ko ruhu on bandu nun ko neddanke on haani gollande awasi tawi en tumbondira hitande o yewten fi ko bandu nun acca maccindinede kon awahi den haani tumbondirde kadi yewten fi ko ruhu on acca maccindinede kon be neddanke on acci maccindina gol goddum bo acca fi makko donc dum do ko neema donc annabajo on ko o neema fi wonande neddanke on si Allah no yamirima ya yewtu fi neemaaji makko din en tumbonirali yewtuden fi nelaado meede Muhammad sallallahu alayhi wa ali e be ngure mabbe de be acci fi wota gunde e gungube addi nyifu haray en acci yewtu gol fi neema kubbe hittude e neemaaji de Allah on neemaaji tagore do amma si en artika Allah on dali ul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidhalika falyafrah yeto be yonela do bural allangal e nema alla on ul bi fadlillahi wa bi rahmatihi burangal e yurmende makko den yeto be sabudin didi yobe welto joni non bural alla e yurmende makko den ko din di fousi en daari en elaado sallallahu alayhi wa ali en tawahiri tabiti do daali noko go wonde mabural allangal en elaado ko hunde mawnunde alaka bural allangal feeni en der ko tagi kon buri nelaado meede Muhammad sallallahu alayhi wa ali o yamri e ye weltor din eske o yeti ten ko nyalande onde weltoto den o yeta ki eske mo hadi en to nyalande goto en welto e karire o hadale o wi'i en welto waccide hakille meden den parce mo jondi en ko gollitiren yen tas ko ko honde to ma wayto ko to wayden pilasude weltana gol Allah e fiidi neema jam ko dine min ko lu wadi neddo si tawi woni o jabali jangude islam on ha o fama o be to ma wotu ma problem parce que l'islam on ina jogi façon ji didi e sar'ingol nde wonde islam on sar'inira on dum fensitugol halaba kon ndaren hayga Allah fensiti halabi iblis aray parce que o ni la aku udanna lahum siratakal mustaqim tellet mi jodan tobe kalawol ma feewungol be ka sikuda be feewiray don ko don tigi mi yata mi jodo don ay seedane jodoto ala ko allah labbinani juldo e nel alquranul karim hewti ko yowondiri e ko eno salli gorte o yewti o dottini o kerni o bangini halaaji o acci don kono hay don iblis wawi arde holla wondema no arena alquran wiidi non kono sunna o wiidi non ko non salli gorde donc ko sunna on wona jokkede hay karam ko be wiube ko sunna ben be ya ha be na men tawali ko deftere Allah su wona yo maske kono jama on jabali su wona lotu gongol tawa ha joni ben hino jokki no lotude ko yede dolle Allah no yewti ha offensity on don ko façon e zar'engol nde wolde tawa Allah si offensity ya jay o nyogga o jonna haqqilla de yode yaltin nyaawoje de e misal Allah subhanahu wa ta'ala de o dalan no en wonde ma fa'iddu lahum mastata'tum min quwwa hebi lorane heferbe ben ko mardon fere wo e dole do Allah yamirali e yemmodilla o nali moddine kafa o nali moddine finkari o nali moddine misil o nali moddine nucléaire o nali o dari fa'iddu lahum mastata'tum min quwwa fe kala ko andudo waway on dandude si ko labi kin jogotoda dada ittu labi moddin labi jogoda si tawi ko kafa yo inta dada moddin kafa
si tawi ko zarde gomba moddi dum si ko misini joddi dum si ko armani kleya jogoto da tedda dada moddi armani kleya kono accanu non hakkille den ko hakkille den darata e sai fewndi don en o fewnduri non en o gagno o woniri non yo hebi loro mastata'tu min quwwa no mari don fere wo e dole o yotaki en ko honnum moddi den nela no sallallahu alaihi wa alihi e fewndo mabbe ha amatu ahlil bayti tay fewndo on sai kaaba kan e daga wangal ino wawa hiwde juldo on be moddini kaafa kan e daga wangal be dartori dum be dadi be dandi ha be hewtiri islamu on ka be faala hew hewdu ene bayne laado moddinaano finkaari no harmi moddingol finkaari o bayne laado moddinaali zarde gomba no harmi moddingol o bayne laado moddinaali ko wi misil no harmi en juldo moddingol misil o ko sa'i kala e go fewndudi haray haqqille neddanke on jonnama ya daru sa'i mo fewndudu da on moddina ko yaddata e on sa'i do dum do ko none e tasrir ka teddingol nelaado ne Allah yamiri e yen teddimo dari fal ladina amanu bihi wa nasaruhu wa azzaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu o wi be yimbe gomdin be nelaado be wallimo be teddinimo ene Allah yedi ko ko honno be teddinir nelaado yataake o aya do hino wa'i wa aya on ka moddin ko hebela golla ka armo sa'i nelaado sallallahu alayhi wa alihi no be teddinirte no sa'i o generation no ko watte inne dum do ko teddungal sahaba be manki nanana dum nelaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaba be gowuno be gomdini nelaado sallallahu alayhi wa alihi e generation mabbe ko watte no wi e dum do non de teddungal sahaba be salano ki dum nelaado sallallahu alayhi wa alihi dum si be noddi be neli be yaha si be noddi be noto si be mabbe ko be adda ko jogi wallitora kala ko wiyete ko teddungal be wadi e misal hay fi wo be inne wonde ma woni laado sallallahu alayhi wa alihi no maki la tamdahuni kama madahatin nasara isa ibn maryam aw la tutruni wata on waccan wata on jarnan wata on mantan wano an nasara wacciri isa gedal maryama ko be jantanto en wonde ma dum tindini tumbo dirgol manta fi nelaado sallallahu alayhi wa alihi haray ko hunde har munde naade de yite hay e nde yewtere do tumbe jettuno be indi wonde ma laatu turuni wota mu waccan no oda waccirano ene ko waccu ko gol be hadi ka ko no isa waccirano be hadi ene hadise on tigi baabe ni kama be holli ko be hadi on kono isa waccirano ona waccu gongol be hadi kono ko dum goddo hojjondigi hoccoto rondo cirko yaaye juudirde innana jogi dadi sede nilaado waccetaake latturuni wota o waccan wono isa waccirano non to o do no holli o tigi no holli nilaado hadaali waccede den kono isa waccirano be hadi innu golben ko be ibnullah parce un don ko teddungal gal e an nasara yanno isangal ko yawgal ha inna kaari ko biddo ka ko hirama do ko biddo president onni teddungal ko haa don hein don ko on alhali don woni ko an nasara mantinelaado nelaado ayni maaki min non si o waccelan wota on wacci dan e on faayi on alhali don dusse maake nanzihuna ani rububiyya wal uluhiyya wa qulu ma shi'tu wo ine men tum e ko wi gol men ko men alla kono ko fala do wowol wowle wondiri alla on wawata waccude men ha hewton al halika men haadi
صلوات الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن واوتا من تدي يوتو دي في نلادو باسكو كو امبرا كو اندولن كو يوتاتن غاندا ميدن تلن نلادو نو فاندي كونو كو يوتاتو ko fi si fo hebota ko wota fo fado wonde en tutti farilla meden yewtugol fi neema Allah subhanahu wa ta'ala donc si tawibe inni wota en waccirbe ni haray ko on fasol don acceten ko na waccugol be golbe hadi donc de be makuno wonde mabbe yimbe gondimbe be wallibe teddinibe teddungalgal Allah accirgal neddanke on haqille maade yo yonno e fewdo o saayido ko holdu wiyete teddingol goddo ndara dum wadanaani la no gasa façon ve dum do ko jeya dum e culture ko jeya dum e pinal ko jeya dum e ko jonnata diina kan haya wiya ngurndam harana e islam on ko wiyete kon dum nawon islam jamil islam fendido islam mo nabi data ko islam ko wiyete kon ko sobe dum fijidaru be ko dum mo jogoru yewta fi giiteeli wonde an ko giiteeli dum e malaika jool binidi e sumay ko le del giiteeli asi kay aljanna ala to ngeemaaji mudum he welo welo ala weltare ala wo fijidaru ala an islam on ko sobe dum an islam on ko kul hul bingol dum an islam on ko ya wono aden e duumi do dum e malaika ki qur'an do hada hay qur'an on tigi anda islam on wi uma ya ndaru sa i fewndi do ko holdum woni teddungal fewndo don donc se ndari wono be yimbe be wonta nge wuri dude faamu be wonbe jangude fi neddanke on uddutube ko wiyete kon centre de recherche scientifique harabe duma wotuma hibe jangude o generation do ko holdum be yidi be arabe janga o fewndo do ko hundum neddanke o yidi be wada dum sen dari watani yila hitande feddunde ka yaltugol hitande miladi ya on wono inden decembre on do sewti on taway programme be jogi no be wurnitirno fi 2019 non wona meme scenario be artida 2020 ka 2020 be wadiri non nanan be 2021 parce que neddanke on hino yidi sans zuman be ruwadi tuma wotuma yehino ko tawata seeda ha tawata juldo on tigi si 24 30 no arde do atawa himo mapi konno hibita chonchi ko borno konno hibita mbudi ko o yaltira haray dum don ko woni jo a ko fo hawti ko lagine fo hawti 24 31 na fi chrétien dum bal ko en julbe be mun tawata hino buri hittinde hino buri fotinde hino buri pibili yute bon eres yane yon non e ndu lewru do ndu lewru wuru den rabiul awwal haysi tay wona fi daniel ne laado meden muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kontore meden den ko lewru hundu fuddi ko ndu lewru do parce que ko jogi den ko hijiri nelaado ko imi makka seni madina allah on dandibe du wari no juldo ngino yurmi juldo ngino kirbi wonde ngari ma taway wonde falte jalde wonde taka fa ko ya wullumo parce que ko maydo enen hitande meden den wadden den de timmiti wo e jombente tay e jombente ko evenement hombo wodi gal islam kal islam evenement goto wodi kal islam ma'asat karbala enen ko do wertoto de ko don jureten sara ngadden jama on are wewle are welto den ko don hida don watten welo wawata wadde dum on donc dum don jogi den evenement don joni be inna ya wondema hay julde jombente nen on nabe ko julde rebe ko be inna na ko sabu ko na sabu evenement ji ijeya ka e dad islam on odo
ko dandede kaari, dandede kaari Musa ko don danda, Ibrahim ko don danda, Yunus ko don danda. E yo dandu gongol ko welo welo ko weltorte dum. E yo dadu gol nyande daduda yite daduda maide daduda wulaga. E yo ala weltorande nyalande hi min de neddanke onno landi yimi weltoro simi dadi iyo nelaalu sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tariha yewte alla dali wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw liyaqtuluka aw liyukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin alla inni anditi idh ko wiyete ko evenement wadi alla no fala yejjintinde en on evenement alla inni idh hay ka viro meden pulal ben wa idh janti ko rombe firiri idh na uzukur kono mawbe meden ben be inni wa idh janti be yewti honnum wa idh yamkuru bika alladhin janti anditi yewti fewndo ko fewujayno fiima be yimbe heferbe yobe nangebe habba kayo be rado wabe yaltina kayo be ware trois solutions adano piji tati o benni nange mo habbe benni sen habbi mo bani hasbi firtay mo benni arado dem mo yalta leydi ni benni o hebo yey dole o arta solution on tay gonno wayni ware mo kabe fottan non waru gol mo Allah wahoyni enelaado sallallahu alayhi wa alihi wonde ma yaltu makka makka wona hannen kadi nokku ko tawata waawa wonde joni non si tawi annabi Musa dandamal fir'auna en wadi dum don juldere si nelaado dandamabe heferbe kan hana wonde juldere be dan annabi Musa ko warede danda nelaado meede Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ko warede danda ko fi hon dum tawi dum don kan hare yewtetaake bi mum hare weltetaake bi mum hare annabi Musa danda don hare ko ye welto ko ye okku nyaameteji ko ye borno chonci ko ye hiwrondir ko ye weltin jamaa don parce annabi Musa danda enen ko en zifube ka ko en julbe ko en julbe kono na ye welto nyande nelaado meden on danda yirta fejjen don be indi ko yen hooru sappo jom bente on ajeena yum fiyon nun nelaado seeni no madina be ari fiyon nun fewnu gol ka be ari fewnu gol tay ko be jungo be tay be fewata be ari jannu gol tay ko e jungo be tay be jangata be ari be tay be hooray den didi be landi nelaado landi be ko fi honno mon horanto jeena ye sappo jom bente benni men hore dum ko e den nyalande annabi Musa danda e naru yiti e addi non mara bi batna ila dum e be nela la batna ila dum ma dum be anda ma dum digi digi on importa benni awa ko menen handi dum ko menen handi di buri handude e weltorgol ko goga si tawi ko no woniri julɗo on hino haani weltorgo par ce que yonno wiɗe genen laanu farriqu bayna ahadin min rusulih jonno si tawi woni laanu farriqu bayna ahadin min rusulih ka konngol kono en weltoto hoore ko annabi Musa danda kon nelaaɗo kañum weltagol dan ko wii koɓe danda kon ko mbiteya ara e farrago nawlam no farrigo ara en sendi anna hakkundede mam jonno en wi laanu farriqu bayna ahadin min rusulih Allah menen men se anda taako no laa e maabe sa fe men welto rek e welto ta ko men sunno ko sunno fi mon ko menen be fu men andi ko khattu goto be jogi donc woni laado seni inni ko menen buri handude e hooru go dum do e welta go dum e do ko be ni sitaade arawor nen tawilan min kadi mi hooray wo hitaande ronki be tawde ko duubi jeelube woni Madina duuɓi sappo ɓe wuuri Madina hara ɓe annda wonde ɗum noon ko haana ɗum waɗede donc kadi ɓe holli en kadi
harayni si tawu nelaado wadi dum harayni nelaado holli en si annaba jodanda mano hana weltorede ka si annaba jodanda mano hana tumbondirede no hana horede jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala dandudo mom parce que Allah wadani en ko fala den enen kari den horde bay Allah no fala de wal enen ko wande Allah ko fala ko dum woni jarnugol on tin joni non e ndu lewru do rabi'ul awwal ko e ndu lewru do be wi isna azara ka rabi'ul awwal do ko e ndu lewru do nyala do danda warede makka be seeri madina be boy dole be senti enen ko non awastay tum mo nyata do fi welta go ko nyaa danya ko ko non hatta tum mo di rew wewle welta dem fi ko be danda ko donc en wallini nago be danda ko nayo yewde dañede mabbe kambe sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woda e ngal godal lo wura e ngal godal lo wada sanzuman itta yimbe e majjere itta yimbe e angal pinal itta yimbe e angal famu itta yimbe dum do bo addabe o anno al islam si anani goddo lami ge wajibina adon o lamo taga dal goddo ko zada bitifal mawtu ko sey o jibinama o lamo ko sey o jibinama o janga ko sey o jibinama o bonunaga wo lasidi nema jidi fo ko jibinede makko den sey o jibinaka no fo waota matsude donc hay ko toroto den Allah subhanahu wa ta'ala o seytare jodi do kasratu mustaqim parce que so watani la buri hiwude kon iblis da ko goto ko no seytan seytan ko ka yimbe e ka jinna wado ko iblis faala ko no tayno Allah tabaaraka wa ta'ala mo jogi representant iblis mo jogi representant golo golo mi mi yaale ande iblis e yaale wa ta'ala donc inno golle wonde ma enen wona ye welto wona ye anditu fi ko hebi nelaado mede muhammadin sallallahu alayhi wa alihi e wiugol wonde ma sahaba wada no dum ko ben burno yiddene laado sallallahu alayhi wa alihi wasallam kom ben no ma ko ben buri yiddene laado sallallahu alayhi wa alihi sahaba en fu ko go ko hombo innu ma wonde kambe be yitum fewno nyaado iwata makka seno madina jangudo hay jangudo premiere wo ino jogi anasid mo ekkitorto jangugol hala arab e wadate do ka premier ton si ay sunna no fotani mo sahaba be nela tawno be jabbi lislamu be madina bawo be andine la do hino arde be mojjinno abu yatu shi'r be mojjini din gimdi be habbine la do sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bayne laalo senige ko dimbe jabbori mu tala al badru alaina din abu yashir din jannatin faabe tala al badru alaina min saniyati wadaa wajib ashkuru alaina ila noy ko din jannaten ko din jangaten wi'en ko sahaba ben jabborno din laado ene holle lan ko aya hombo e ko hadise hombo yamirno be yubugol din ko aya gurna qur'ana arno yamiri be yobe yubudin abu yatu shi'r be jabburane daado ka o way ko kambe tum e faamu mabbe wonno ko yetti dum don moddini jabburine daado sallallahu alayhi wa alihi ko kambe tum e faamu mabbe e de aagoje alquran ba dum ko be wulte ay allah ni wonde ma fal ladina amanu bihi wa nasaruhu wa azzaruhu wonde mabbe teddinimo ko ndo woni teddungal ngal Allah subhanahu wa ta'ala sifani en wonde sahaba be gomdini ne laado be wallimo be teddinimo parce que ko dum be jabborno jonno be di abu yashir be mantini Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne laado arita yi be mantudemo e hore non ne laado hadali be ko be haystay be hadi be yiltam be la tutruni o taw man tiran taw wacciran no isa waccira
donc manière on ne laado sallallahu alayhi wa sallam donc be do be wacci ne laado e feewdo ne laado koko bay en ahi en tawi be do abiyat sheere ko gimdi woni ko ne laado sallallahu alayhi wa alihi man tirado wonde ma ko dum kadi woni ko munde do muhibi on kadi ko gimdi woni ko mantiri ne laado sallallahu alayhi wa sallam kono dum don bay tum woni pullo futa on o jangi dina o fami dina kan o hebi ko wiyete ko no wor ko wiyete don façon leydi be hino jogi be sa yihi ira ibe jogi none no wadirta ibe jogi hitoji anane don anda ko ira ko iran yen jo baharaini si anani be murdita fi nelado anana hito gon tum anda do ko baharaini yankejo wite lahajat siko irak men siko liban men kono enen do bay maw meden be jangi kambe kadi o abiyatu sheer ka diwan be wadi façon e none no be wurni tirafine lado be jangira di arde wiide wonde madum don ko bidiya kon non en jangay abiyatu sheer en waday competition fi sheer dum don fo gimdi di de wadi competition fi mu dum do wona ella ko façon no pullo futa on jaarirta do ko do woni bidiya on tafe ino jiha e ko hulbini e ko yurmi de tawgol enen ko woni wo fi meden on ko yen waru ko goddo kon jettete gollitile donc haray fitum manir gol wurni ta fi nabi sallallahu alaihi wa ali ko hunde de neddan ka ko gullandi abe hidem weldora joni si ko biddo ma jibina e dun don hino wadede anniversaire si hewtiti onti di wada holla Allah wera joni dun non kadi ko pinal ko dun kadi no wori moto be na enen juro be dum o de dun sella joni non si en tawtuno be na wadu gol anniversaire biddo mum on hala ko anniversaire manji addete wala يا آل بيت رسولنا لكم العلا ولكم عظيم البر والإحسان قد نلتم عزا وحسن مكانة نسبا شريفا واضح البرهان يا آل بيت رسولنا قد نلتم عزا وحسن ما كانت نسبا شريفا واضح البرهان الله أكبر كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكراني الله أكبر كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان